Assalamu alaikum wa rahmatullah min cielno bandirabe teddubi min gari atande mon kumpitale demgal pular taw gardin di ko ni sifori gardi leydi Mauritanie holliri ko faate nokkuji topti faate konkuraji e jangde leydi Mauritanie de foti yewtede so tawi ko jagodo kaltinado jangde de holliri ko ndido dal tudi bettani ay jara leydi Mauritanie hebi do ballal ko faate nyakku corona taw ko nyakku ndu tedo Johnson & Johnson de la Fabo Afrique. C'est un peu de temps pour que nous fassions des choses qui sont les plus importantes. Et qui sont les plus importantes pour que nous fassions des choses qui sont les plus importantes pour que nous fassions des choses qui Bismillah mon bandirabe seylabe musibe teddube yebobe télévision Al Murabi to na paccirali kumpital e demgal pular hono gardi leydi Mauritanie Mohamed Oul Cheikh Al Ghazouani ko holliro do sa ko faate jangde leydi Mauritanie ndi ene foti yewtede ene foti ndarede kala ko faate beydede darnde no feewi no feewi bom yewtade hunde nde hesditin dum e yubbitinde dum ko wana dum ko kadi nokkuji topti kala ko faate kawgalaji leydi ndi dum do fof ina foti ndarede ko fay arde so Allahu lamdo jabi kanko Mohamed Oul Cheikh Al Ghazouani ko haali den halande ko windande o wadi e Twitter makko e der hewmo duwono sukaabe hebbe baccalauréat e der do hitande yo jogoro jam wana dum ko do yetti jinnaabe ben sababu ne darnde dari ha dum do fof way hebede hay sinduni cedel kewde cedama to sengo a jangde de ko fay arde no wirima dum yurnite no feewi bom so tawi ko jagor leydi Mauritanie kaltunado ko faate jangde leydi ndi kanko ne kado holliri o do hen sa ko faate njaltudi dido resultat je baccalauréat bettani haydara dum do ina fattano no wiri dum non ko cagal de seda tan e kawgelaji baccalauréat hebbe dum e dawal gadnal gal ko jetati e kala der temedere be kolliri dum do non ko hunde ne ganduda ina famdino feewi kanko Mohamed mala aynin wala ayi jagordo kalna faate jangde le ndew holliri dido resultaji haydara hawnaki hen ko dido ni pattano ko nitigi foti wade de tawno so taw ndari ko ala ko faate cagnu tippudi jangde ndino sifori e dedo hen hitande o ndari ko faate mboros corona o dum do fof battini hen ko wana dum ko hikka kawgelaji dido gandi ko wiya ko telephone narta hen guyka ala hen haydara ala hen dum do non so tay dum do fof latim sikkala ko nitan a kawgel ngel wawata siforade lamu leydi Mauritanie hebi do ballal faabu imorade dongre afrique ko faate nyakku corona tay ko corona no dirtedo Johnson & Johnson dum ko nyande aset nde subaka law yetti do no shot ma won fodde temedere jetati a jobande tay dum do fof buri abbitade ko to bange hare covid ko ati dum non do gandi kono wona temeta de chapande juujunere kadi neldanoma do yenne mbele wawde nyakkude a bandirabe dum do non ko ballondiral lamu leydi Mauritanie e banque mondiale wallondirde kadi e fedde ngota gulede l'afrique taw ko e bore ndebe noddirata covax kanko sidoul zahaf ndaw jabbo yi ballal gal ton to bawalade di wojo do no workshop o holliri lamu leydi Mauritanie dari kadi darne kala ko faate nyakkugu mbele ne rewa lawol yontere yawtunde rewi lawol no fi kono kadi ma dum jokku ko wana dum ko fay arde nyakku bitada AstraZeneca kamne kayma ar de tawno dum won yettunobe hen nyakku a dose gadano ha joni ciwa hebde a ledde de mbele mbada a dose men dimo dum non holliri so tay woni ngur nyakku arisi kala ko adnobe nyakkatbe ballete mbele ina nyakko a deuxième dose coronavirus e der leydi men Mauritanie jagorgal cellal habri e der waktuji nogas e nay jawtudi di be kebi temedde dido e chapande joy yimbe dido hesbe pul yitabe ina gonde mboros corona temedde dido chapande nayo e tato ben don ko rafanobe celli a yimbe dido kadi kawre la jaltay ko mboros corona woni sababu e der waktuji no gasi na jawtudi e der leydi men Mauritanie ndi nyande aset nde do no workshop jagor leydi Mauritanie kalfa faate pinal jokkondiral parlement jogido kongo lamu ngu biten muhtarul dahi wa yindirdo e gardido fedde tawnde taw ko fedde islamiy encore hakunde leydele ko faate jangde pinal e gandal no dirtende isesco kanko wete ko docteur Salem Bel Mohamed El Malik e nder heenon be mbawi yewtude e gede kewde no feewi ko faati to bangi kumpitale ko faate karalleje kese joldi joni de e jewde kala ko ina nawro dum yeso e ko leydi Mauritanie kadi ne jogi kewuji ko faate pine gure gadanteje
ko faati pine kadi jenaari singiti e gede kewde hitande rewbe nde dum do fof ine himibe ballondira dum e fedde isesco e der nde do hitande no birnane gardindi kumpital hono jagolede mauritani kalfinado faati gede der leydi e jaccin gollamuji kanko woni mohammed salul merzoug o way holir tan ko faati nokku mabbe o to bangue gede der leydi ne jogi darnde maunde gede stratejiji laptudi kala ko faati e ginol hitandu junnaji dide nogas hitandu junnaji dide nogas e nay dum do non sallahu lamdo jabi e der dido dubi je garoji sikela mabbe mbaw jokkude den don hene darnde darnde kala ko faati ko ne adda deere kisal jaldina deere e der leydi men mauritani no wi kanko do saha yimbe darnibe kala ko faati den kaka be pada golle jodde no fe den don golle mbawar tan ko nawrede yesu sababunde hay gardi leydi mauritani mohammedul cheikh ghazwani nyaagi ko yo kisal ngalla jaldina no fe e nder on don sifa ha joni hono sandar mori leydi men mauritani be kabri be nangi do gede kewde no feewi ko faate be ganda ko wat boniyankobe dognobe ko faate drogue de tawnobe kolliri ko be jaggi ko woni a ton e feccere tay ko drogue dum do non simmeji bondi ledde kaydaynoje ina e nder he be nangi hen ko heewi no feewi ko gimete ton kamodon gandi wona seeda kal dum do non dum do fof wonno tan ko e dognede e rewde nder leydi men mauritani di faade no kuji goddi woni yimbe hewbe jaggaabe hen tay kadi ko wat boniyankobe be tawi hen ledde kewde e certude be mbawi limtude inde majje no wiri mo ganda ko gardidi kala ko faati o do sifato bangi no ak shot bangi hirnaak bitel ahmedul mustafa o wawi faccirde de do gede holno dum sifori de tawno dum non sonate leydi sikala ne dillina ne itta daire e kisal mum dum je sababu kulhuli jogadi hen e o do saha oro sa koy ndungu wona to der leydi to non nokkuji kewdi puddi ma ton bonde sababunde toboji kewdi sembe gardi ton ko sakiti ko to jagor gal gede der leydi e be jaltini kayite der hebe kolliri kono wona chapande jeetati wuro en wayno toboji kewdi sembe gari ton e won nokkuji kewdi to diwan hotel garbi to yenne ha to diwan gorgol e nokkuji kewdi boni ton kodorde kewde chami besnguji kewdi hande galatu ngoni be ngarti e diwan gorgolo e nokkuji kewdi jandi ton gila e kubeje ha chaleje ha jawdi darindi ko fuddi bomade hen e kayit mo jagor gal gede der leydi yaltini be ngarte gede kewde tan de ganda o do sa woni yimbe ni taw ko bomi gani be hen o do sa nawama to der e won hopital uji mbele wawde safrade dum non be tedde be tinten tan bandirabe hobbe nokkuji di ganda gona kolni di no feewi fof yo mbad fere ngegga hen wala dento so saha tobo ngone toba yo alla ayno rena so tay ko bandiraabe hotbe to diwan tagan kambe non be goytoto ko ngabbugol cioguji be kolliri kala ko faate gede tan guura gede nyaameteedo do saha piriji mudum beydima no feewta kadi ko beydugol burtugol no feewi jonnon kambe wonbe ton be kolliri o do saha be donki famde holko woni sababu beydugol deedo hene gede dum do non kambe fof darnde ko wotere e dande kadi ko wotere e be nodda bandiraabe wonbe ton tengti lamugo nde wallata be ha be mbawa danje ngurnda mo jam e der nokkuji mabbe kompital tiagal ciudi men gasnir ten ko to leydi niger o do ene saha jamala ton njanguji baddi ko sakiti ko no wiri kabruji gemori ton ko na wona yimbe sapo e jegomo mbarama e on ton nokkuta e ko njangu e to bangue hirnange worgo leydi Niger ndiyene dum kadi wadi ko tiagal balde seeda tan kono wona chapantate jeli de civilen mbarama tay hen sappo enay ko cukolon tokoson dum ko nyande altine jawtudo o tan wonno dum do non be kolliro do en saha no kuji kewdi hande ko tiadele ngoni ton kambe kay be gonduno tiadele ko faate mboros corona ko faate cholera e gede kewde joni non ko be ganda ko jogitibe wat boniyankobe buri tampinde bandirabe sela musibe te dum do mi jogmon kompetere le ngol plan gartene tito gardi leydi mauritani o holliri o do saha jangdi leydi ndi no foti yewtede no kuji topti faate konkuraji di nante so tawi ko jagordo jangdi nde wi fodi dido resultaji bettani haydara leydi mauritani heɓiɗo ballal faabu imorade dongre afrique nde taw ko ñokku corona
tenki hinde nyakuna docteur Johnson e Johnson. En kali jagodo leydi Mauritanie kaltanado faate gede nder leydi o wi omo jogi weltaare no feewi nokkure nde o huufi nde tawno ɓenne ndari kaadi darnde to batti kisal te ɗum ma jokki e duuɓi jarooji. Eyo gasi ala cerbandiraɓe sehilaa musidɓe teddi ɗum ɗo mijo moon kumpitele ɗemngal toar mi jettimon kaadi jottoon. Assalamu aleykum.